Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV. Assalamu alaikum won bandiraɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague rewo e worgo on calminama moni kala to salminte weltoɗo ko ɗon tawmi ɗum calminade tedduɗi gonduɗe e needi caggal yettude Allah e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti kadi ɗo e nder Pindi TV e yewtere men mawde nde yewtere men wonde fayida nde hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV hande kadi mi dañi welamma e weltare ngam noddude ɗo bonam gorko baɗɗo fayida golliɗo ko heewi e nder comédie pular hono Aline Guissé ɓurɗo andirede e ɓoccittiɗo gorko mbo no wuro mon wiyetano kadi de boyinaji woɗɗani wuro Sogi ko tono jeeya vraiment wonani kam belama no feewi ngam noddudema ɗo Seydi Guissé bisimilla ma Aïssa Wane a jarama kadi caggal yettude Allah e julde nelaɗo vraiment mi yetti nenam carrément ndeysan mi yetti nenam carrément kadi mi yetti nenam kadi 3 fois mi yettanimo rural de mi yettanimo national ko international yettugol ndeysan parce que Aïcha hay wuli ɓurani welde yumma sawma lebbi jeenayi ƴeew waɗa fetto e nder reedu makko ndeysan somo defa aɗa fetto e nder reedu makko ndeysan somo ƴooga aɗa fetto e nder reedu makko ndeysan musa ha ñalawma jibinirgol tan wallahi Allah so tawi a jooɗima a wawi huccidde e julɓe yettumo jettamo rilanma jettamo wona riral wona national ko international jettanmi maire o ndeysan o noon duma maire ça va tous les personnes de la regardement de la téléphone bonjour bonsoir non min sehilam hande komi beltiro par ce que min no natirɗa ni min ko ɗum jinmi min émission mo saaji wajiɓe gara ɗo ne mbaɗa nini non min ko ɗum jinmi par ce que ɗum noddimi mbiyami ko comédie show foti ko wulde adi ko wona ɗum ko e min oɗo costume ɓori ɗo wona kecce te so wonano an ɓorta ko wallahi Allah ay so il faut ganda won teddugal ga tottumami de muɗa andi ɗum aɗa teddinimi won teranga mo tottumami koy ƴeew baɗo tuuba ɗum ɗo wona kecce jaltinto ɗum aɗa andi ba ko minimi ɗum ko siin te ba ko ɓooy aɗa andi ɗi hande hono ɗiɗo joli ñanden Waly Seck nde hara gammi nde ko ɗiɗo waɗi barke ndella ɗalla wona caaga sino wona nde suudnimi daroto yimɓeɓe jiiya soko noon aɗa andi baɗo kam ba kam wona kecce wona wallahi a teddini kam mi teddini yo Allah teddini amin ya barke Allah yo Allah kadi aɗa jari ɗum wallahi Allah way mi weltima no feewi baɗo wiyete ko padde éléphant oɗo costume kadi ko minimi ɗum ko walande olani guittuɗa gila gurnam baba lambo yo Allah yirmomo ndeysan gonga gila gurnam makko ko minimi ɗiɗo tekɗe ɗe jiiɗa ndeysan kadi Aïssa ka jontaɗo wallahi Allah so fotino comédie so hande nodduɗo e Pindi TV en tant que ko ɓoccitiɗo international il faut mi notoro ma no yooɗi kadi émission o sofani kadi waɗi firnde a yii to gaddumami ɗo wadde oɗo émission waɗi firnde vraiment parce que en waɗa akkasere fuloraji no waɗi foof dal o woni nder Pindi TV télévision comédie show no joni no ɓoccitiɗo no hande mi weltima ɗum aɗa nde sifrota kam nde mbiyata nene galle feeram boni yo ndello ndesan mi dañi bone non aɗa nene galle boɗol ngol way kono jaaɓe ɗum kadi nene ko sehilam ndeysan kadi ko debbo moƴƴo debbo kadi baɗɗo e comédie pular walla baɗɗo e art pular ene haalte ko caliɗo arde comédie show wara ɗo mo haɗɓe walla wara mo waɗɗi so wona ɗum mi feele tawi ko mayi ɗum eyyi donc garten kadi e bundi yewtere nde hol gonɗo Aline Guissé caggal yettude Allah e julde rasoul sallallahu alaihi wa sallam mi salmini dendagal yeɓoɓe Pindi TV kadi mi salmini Aïssa baɗɗo sababuɗo ɗo hen ko adi foof Aline Guissé ko gorko mo boyinaji boy Sinthiou de gendi Ceerno Ahmad boyinaji Aline Guissé ko gorko mo Fouta Aline Guissé ko gorko mo Sénégal Aline Guissé ko gorko mo aduna o kala donc noon Aline Guissé ko ni wawata présentude hol gonɗo Aline Guissé wiyama haadi inde waccore nde arde ganduɗa hoore maɗa nde baba e nene jibini ha gayni yontere nde arti ɓe mbi ko Aliou Guissé kadi wiyama Aliou Badara Karamallah wajhu min woni mo ganduɗa hoore maɗa gowru Fatimata Binta ya Rasulullahi min woni Aliou Badara Karamallahu wajhu no an ka jonta
jittaw ala joni an aɗa gise an ko addanma suɓade wonde comédien aɗa andi comédien wonde comédien no muusi saha tengtinono wonde comédien Pulaar e ko addanma tan suɓade mbiya min ko mboɗo comédie Pulaar Aissa Allah jarama ko adi foof no mbiruɗa joni comédie ni muusi ɓuuri sattude Allah foof kadi ko wonde acteur comédien no muusi surtout jour comédie nde taw noon jallude neɗɗo weeɓani so mboɗo ndaara e mawɓe souvent mi ndaara par ce que min joni mboɗo ndaara ɓe ganduɗa hoye ma ɓeɗo ko wayno yaro en mi jala jomumen walla ko wayno am Tidiane en walla ko wayno Sané hen ko nandi hen mi jala jomum te tan mi anda ɗum ɗo ko divers mi anda ɗum ɗo weeɓani kadi weeɓani par ce que naturellement so tawi jomum darima o waɗani hay hunde ndaara ɗum jala uniquement firti ko oɗo wonko Allah waɗe makko ɗum ɗo wona hunde wemde comédie ɓuuri wemde sattude aduna bon alors min comédie ko lowdi ndi Allah waɗi am nde taw noon guila jibinami mbattumi hakkille ko guila e nder galle he e on tuma jogotonomi jalni ka hadema wonde ni arde e comédie hadema arde dani naturellement koko wone ma koko wone am d'accord ko ɗum soko noon somin jooɗima galle min jawta goram souvent hay jinnaɗo somi yalti galle o tinan mi yalti galle o nde tawno somi arti mbaɗami ɗon tan ko guetulle jalni ko ɗum waɗata jomumen guura e ɗum ɗon Allah waɗi noon ndiɗon lowdi yanti hen koye niidi wonno noon nde taw noon kala ko mboɗo waɗa ɗon jalnika nawta hen ƴattoje nawta hen ko ganduɗa hoore maɗa vraiment ko so neɗɗo nani ɗum tikkanma walla yawma mo gok ko yadani culture meɗen ni Allah waɗi mboɗo woni ɗon suka pelle ɗen ɗon jouɓe théâtre e wuuro ngo keftinimi d'accord ɓe keftinimi ɓe mbatti han kadi noddumi mbeɗa wadda e mabɓe jalnika joni an holon troupe gonɗa actuellement oɗo saaha actuellement min mboɗo woni e lewru ala fayore yettude Allah noon kadi Aliou Guissé e o saaha ene jogui troupe mum e hoore mum ene wiye Guessé leñol kono kadi Aliou Guissé ene woni e troubaji haala fulɓe ɓof ka polyvalent ngop so tawi a noddi Aliou Guissé tan arat nde taw noon enen fof ken gotum voilà waji wiyata ko sorti si ak defti eyyi way kono fof gotum enen fof ken gotum ƴeewoɗo waale ƴeewoɗo waale kono kam aɗa jogui titonde mboɗo jogui nde ganduɗa comme min joni ɗo jooɗimi fof min jeeyami ko pinale ɓamtare wallahi Allah anne aɗa jogui titonde jeeyaɗa koye lewru ala fayre wallahi Allah lewru ala fayre kadi hande Allah gasmi kam yo nde taw noon so tawi lingu yari mana ganduɗa hoore maɗa karaw e maayo yo yetto Allah yetta lawƴonoɓe kore boɗo yetta Allah boɗo yetta lewru ala fayre boɗo yetta Allah boɗo yetta lewru ala fayre boɗo yetta Allah kadi boɗo yetta lewru ala fayre lewru wonma ko gonɗa soko tawi wiyama lewru ala fayre so tawi hande lewru ndu feeñi darima ɓoccitiɗo wiyama dow ko Allah lewru ala fayre wallahi Allah wayi par ce que en 2006 nanmi lewru ala fayre 2007 puɗɗimi tirnude lewru ala fayre 2009 tournumi ganduɗa hoore ma kadi wiye oɗo occitiɗo on waɗi mi ganduɗa hoore ma hande ko gonɗa ko Aissa wadde noon neɗɗo yetta Allah yo yetto Allah woni 2009 mbaɗɗon ɓoccitiɗo wallahi goram joni ɓoccitiɗo no ɓoccitiɗo ardi kamɓe ɓe jiiya tan ɓe gandi an oɗo Guissé ko jalniro ko belɗo tan ɓe jooɗi tan ɓe miijoyi wadde yomin tottumo ɓoccitiɗo par ce que ɓoccitiɗo tabarakallah machallah so neɗɗo wonani hasida honko ɓoccitiɗo waɗi cartonné e nder théâtre Pulaar a waɗi hen gueɗe baɗɗe fayida e nder ɓoccitiɗo sa haali ɗo tan guita tan miijo ruttoa hanki boy a dañino saaha e nder taw noon yiiɗa Guissé hoto bonnu émission o way sa wiyi mi woyat hoto bonnu émission o Guissé ko ciftorɗa nde gonata nokkos nde aɗa miyeɗa nokkos o ciftormi ɗo ganda waɗi ay jomiyamade hande kam ko Allah ɗon fabato kam Guissé anne aduna ko mere ko heddi ko fof ko kecce eyyi mi weltima noon Aissa mi woni kono mi weltima wallahi Allah aɗa andi aduna neɗɗo kala ko dañƴa e ko dompuɗa yettu Allah hande so tawi mi naati lewru ala fayore ko Allah e Abdoulaye Diallo kono noon ko keemo ko gorko mo dowɗo Amadou Samba Thiammalle kadi ko ganduɗa woni keemo ko Guissé ko ganduɗa hoore maɗa ko seydam kadi ko famille am ko enɗama kanum yino kam e saaha on en 2004 en mbiɗa sikki environ gonno o wi kam an kam ɓoccitiɗo non Aliou Guissé on saaha ko Aliou Guissé mbiyatno kam on himini mbiyatno kam Sanéh haalpulaar Allah waɗi goram e nder majjum o wi kam min noon mboɗo yiyema talent kono noon mi anda est ce que an jiɗɗa wadde ko théâtre
haal pulaar en walla ko nandi hen mbiyoma neɗɗo wonko muñi won kadi ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo sa fooɗama hen tan notoɗa caggal nde a dilla hen caggal nde oɗon mbiyami sane mbirdomi sane vraiment ko yiyam comédie alors lorko son puuɗi kam ko ponni ko poɗɗon ko fof dendi mi arani noton hen ni waɗi Aïssa gartumi mbimomi kema ko ɗum ala hay probléme goto min jinmi wadde ko théâtre pulaar d' abord o waddimi Abdoulaye Diallo noddumi Abdoulaye Diallo on saaha gonmi ko Fouta mi anda Dakar no fewi so Allah ndeysan nden ka wacce bes nden komi wacce kesso komi wacce kesso pul wacce bes tak Allah waɗi noddumi Abdoulaye Diallo mbimi Abdoulaye wi kam na mbimomi vraiment ko kema ko waddi hen taw aw hokki kam numéro Abdoulaye Diallo ni won noddirmi Abdoulaye Diallo min jewti ko juuti mbiyom aha min de théâtre mboɗo yiɗi ɗum vraiment ene haɗimi ɗanade mi anda fof no mbaɗiranmi théâtre haal pulaar en ha kadi mi watta yaltude télé ji beele hankadi minne kadi min yiyami eko wayno hankadi jomumen jooɗo e salle jiyen e weer eyyi mi joolay ko yimɓe joni wonmi mi tampimi mayi ni woni kanko Abdoulaye Diallo kawo e wallay kaw madi wallahi kawo wallahi janniɗo noon kaw ma ko janni noon kaw accu kawo kawma Abdoulaye mi salminimo de passage ndeysan min jokkodiri e nder majjum garmi premier mom lawol nde jippimi ko Pikine ndeysan jippimi ko Pikine mi anda Dakar ndeysan hankanti mboɗo yiya otoji ne jaa yimɓe ne keewi yimɓe ne keewi tan hankandi ko yimɓe tan tan otoji tan tan ndira usine aji ne kumba wiriri wara min jandi mi ara kelam ɗo de keɓorimi sankade ɗo jogori majjude mi maaya Allah waɗi Aïssa gonmi Pikine ha weeti nande samedi ɓe jogo basu trouɓo Tali Diallo won e galle maire Aïssa Deme ndeysan Allah waɗi noto yimɓe on kiide tene hawni ko min nawi hooram kadi ha jettimi ɗon wallahi Allah yidde e car rapidage tan gandi mboɗo yara cuuɗi tan ɗum mboɗo islay lawol tan ma gandi mboɗo ŋabla ha Allah nanni mi Tali Diallo mbeɗa jokkodiri Abdoulaye ha jettimi nanni mi Tali Diallo taw mi mbaɗa réunion o mi jettimi kalani ɗi yiddam no fote pulaar no yiddam fote théâtre pulaar ɓe bismimi bismima ko wango fayide ɓe dokkimi rendez-vous ɓe mbimi koɓe yahoɓe Fouta eɓe puɗɗoro juuɗe jaaɓe kono koɓe ora Hamaraɓe ko Hamaraɓe mbaddu men ɓe correspondant on tuma mboɗo sikki somi jumani carte am d'identité majjino hedde hôpital Wourossogui ɗo ɗum wonno finde nde en 2006 carte am d'identité ko ɗon majji ko ma gabbinami ɗum mbimami Allah yam yidde hunde ñande jettimi jour mi jettimi o noon anti ɓe puɗɗima théâtre jammo min mbiɗa waɗanno théâtre tiguiram par ce que ɗum puɗɗorimi kono noon ndeɓe gandi eɓe mbaɗi ganduɗa hoore maɗa déguisement ji ɗi rewɓe ene ɓorni déguisement ji mumen nanduɗi wonɓe ene ɓorni déguisement mumen nanduɗi ndeysan kaw Sidi Baylel ñande woni nalanke o nde taw noon kaw Sidi ko jontaɓe kanko wonnomo noon jimowo so yimi han gandi ha hunde ɓuuri jaw lewru han gandi naata présentation waɗa kandi kollina jaaha ene jogui jimol gotol mbiyatno ngol ko min ko mi juddu jeeri meeɗa yaade Fouta kono noon min himsitani pulaar mo janggu noon Adama Diallo jogino kerkero sahaɗaɗiɓeɗemo ko jimi kolli ɗi meñat hen Baba Blay Samba Sy waɗimi koye damal wiyomi walluɓe gardu damal ɓe ganda darimi e damal hen mboɗo garde kono noon no jiimi déguisement ji ɗi hankkadi nden mbaɗini mbiɗa wona ɗo woni place ɗo de hankadi ɗo ɓuuri kam doole ɗo ari ɗo ko feddam dow ɓe mbaɗi ko mbaɗanno noon ha weeti ɓe suuti théâtre ndeysan le lendemain puɗɗimi hankadi fuɗɗade joué kolluɗaɓe hoore ñande hen Moussa Kane wi kam woni Ruddul Kabaru ndeysan Ruddul oɗo woni kam mono Wuro Alpha ndeysan mi salmini ɗi kamɓe fof eɓe maɓe ngal inchallah e nder comédie show Ruddul Kabaru kam ɓocciti o guise mbimom nam o wi kam hannda joot on saka kadi suudimi koye nen galle wonno ɓiɗɗo bonɗo nen théâtre wiyete ko théâtre tamate Abdoulaye Diallo woni bammum nene galle woni ɓii ko nene galle ko bewɗo kangaɗo o noon yiiɗa woni to mbiyatamo yaare ɗo walla ala jiiɗa on kangaɗo suusa yiiɗa wiyede tamate nene galle ya toñi yemo tamate ndeysan on sahano minen komin babiraɓe min jooɗi e jakka min jamu nene galle wirti min ene ɓorni touba nagam min noddi ɗum tan tan hankadi nene galle boniri min needi dañi ko kadumi nene galle ɗon waɗi comédie kamɓe artisaji ɓe belti kamɓe foof noon guila yasinede ko nandi ɗon tan ɓoccitiɗo no waɗi toon golle mbaɗɗe fayida mais ɓoccitiɗo an caggal comédie mo mbatta o hol aɗa jogui golle goɗɗe taw wona théâtre wallay Allah aɗa jogui mboɗo jogui golle goɗɗe tawi wona théâtre taw wona musique kadi par ce que musique o ma en gar hen voilà taw par ce que ɓoccitiɗo ko menuisier métallique ka menuisier métallique komi suuɗore international aɗa wawi suudde an min oce est ce que ana wawi suudde min suuɗiri mi waɗi ɗum 7 ans mbiɗe joni aɗa jogui aɗa sa totta am joni kaɓirɗe pour suudere aɗa ma waw ɗum bien sûr
kono théâtre ɓuri welde suude aha ɓuri ɓubde ɓandu ɓuri ɓubde juuɗe andi ko gandama aɗa andi Aïssa aɗa andi ko ɓuri ɓubde juuɗe andi on maɗen ɗo joni kal sotɗa ɗo unugal joni e wowre a wiyama ya sottuɗo ya seeru sañe gawri gise an a hangaka de suudere e kiiɗo ngule eyyi joni mbimi an ko no beltinirta bandiraɓe an no beltinirta fuutankoɓe an est ce que tan ne waɗanma gartam honko tan supposons neɗɗo goto joguiɗo nafowo tan ara tan nafma tan gam ko beltinta ɗum ko tawi an ina gartam ne woodi hen e ma directement pour tous les droits walla tous les goto personne goto wiye am ho sababude comédie o waɗani ala tan wiye am tel dangganam ɗo e majum no ɓocciɗo ɗum wawa wonde waɗani billahi wallahi ayi Allah ne seedi ko mbaɗɗa e comédie pulaar ko foof tan ala tan mbimami tan patron goto tan ittuɗo oto tan walla itta galle tan tottuma ɗum ala te ɗum haɗimi ɗanade galle walla oto e joni an to jeeyɗa min mboɗo jeeya boyinaji oɗon jogui boss boyinaji ne waɗi boss ene waɗi boss uji ni ne waɗi ala mais oɗon jogui boss goto tan mo ganduɗa to mbiɗa boyinaji fof on inde mum ne haala wallahi miiɗa jumde oɗo no wiyeteno kadi o e joom bitikaji o oɗo Ablaye Salli joni an Ablaye Salli kam Ablaye Salli an ka neɗɗo ka boyinaji naji kanko ko boyinaji o jeeya kanko jeeyma kanko foti wallahi Allah kadi komin sehilaɓe ɗo jeeta ɗo eyyi kono o suwa hokkudemi galle o suwa hokkudemi oto taw Ablaye Salli ne mi memani mi suwa taw Ablaye Salli ko an kaldanmi wattu feere gam mbatta hakkille e boccitiɗo jeeya ko boyinaji joni garten ko kam joni voiture walla kam soɓe voiture no en peccat voiture o de voiture ta sohli tan mima nawe ɗo galle Aïssa ɗo naw Aïssa ɗo yonbol naw Aïssa Thiaroye naw Aïssa Piidi TV waɗi émission mo mana baraka aɗa andi noon corona o arani koyɗen koy soko noon an sa woni artiste a fayi wadde émission aɗa waɗi ya émission a wiyama ya jole car rapide wona maɓɓe sahaji neɗɗo tawma toon ni wima ijam ɗum wona Aïssa te an hande ɗum gonɗa an kay belɗa tan gonɗe ko wuuro leydi ɓoccitiɗo joni an hande somi adduno tan scénario mo ganduɗa ɗum ɗo ko dramatique an est ce que ma waw ɗum joude bien sûr mo ɓocciɗo ana wawa dramde an wawa jiya mi enda en no jiya an ya si aɗa waɗa drame tan goyna yimɓe foof la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallah mi wondiri Allah sa addi drame jour ala ɗum kay en mbaɗa ɗum teste taw ko ɗo tan e nder Pindi TV bisimilla mami totte drame mi ƴeewa tawi ma waɗ ɗum réussir bisimilla gondirimi ko Allah kala nde cottuɗa kam drame mi suwanma Aïssa ha goya joni comédien ji pular e nder Sénégal est ce que aɗa andi noɓe poti taw ko comédien ji pular comédien tawa ko jalnoɓe yimɓe tan e nder pular les comédien des comédiens ɓe ganduɗa tan ɗeɗo limanam hen hayso ko yimɓe joyo vraiment mboɗo andi Sanekh Amadou Tidiane Ndiaye Amadou Diallo pular Yaro Amadou Tidiane Diallo Amadou Tidiane Ndiaye Amadou Diallo o Ceerno Modi anani henanama ha joni ɓoccitiɗo ala min mala ko min limara limo ko limara o non min en fait an limara min limata joni an Amadou Diallo Yaro Amadou Tidiane Ndiaye Ablaye Pousse Ceerno Modi wocce eyyi wallahi jibi mum seydam salmini passage gasi ni koɗɗon ni min ko ne debbo ne woodi debbo a anda debbo buubel wallahi jagam Allah bonni buubel ngel eyyi joni garten e musique o ɓoccitiɗo par ce que tabarakallah machallah an hay sa wonano comédien musique ma tan mi sikku ne wawi wurnudema par ce que aɗa waɗa e musique o golle baɗɗe fayda saka noon ya woni min mi sikku on morceau ko min jimanɗa ɗum mi wawa jooɗade ñalawma ha ñalawma o gasa taw mi waɗani wonni tellement que no weli te kadi kala ko yeehe ɓerde aɗa andi ɗum joni wonni o mi namdoma haade ma yettinde wonni o holko tiɗata e ma ko mi wawa haalandema ɗum ko tinanmi wonni ko no ɗum heƴani émission Aïssa dañƴi an ka jonta aɗa kam kala ko weltinma ko wona neɓani
no e mbin mbaɗannuma non mais an wonni ma o il faut mi an sa rentaki oto mo mbiyata haw min jogui rokkudema oto ko noaji wonni oɗo nattu sa nattani wadde woni tin aysa oppo kalta ko aɗa mi gajotaki non ko gonga ya min to gonɗo somi gasi ɓandam noon somo hayso mbaɗa gaño koso nanta ko oɗo wonni sa nattani wonni joni keeɓa yiyam oto min wima noon on nani bandiraɓe onon nani min haali ɗum wona on nani Pili TV on nani bandiraɓe Sénégal on nani bandiraɓe aduna o foof mbeɗa watiram début o ko Aïssa wat e nder wonni taw ko wonni Aïssa woto wayno koto wayi nani a wayi mbeɗa a watta kam suivre TikTok wala kay koto woto wayno tabiraw kam oto joni il faut mbaɗana bandiraɓe morceau goto wonni ha mais haadema nadde e morceau wonni o joni mbiɗa yiiɗi kalna par ce que an aɗa jogui troupe ma aɗa waɗa lappol normalement hay mbiɗa kam le 10 aɗa foti fuɗɗade tourné nder Fouta emin mbiya bandiraɓe Foutankoɓe kadi jiɗɗo jokkodirde e guise foof aɗa wawi noddudema o jaggui lappol à partir de le 10 inchallah ma o natde nder Fouta joguiɗa ko troupe ma joguiɗa ko mogiyankoɓe kadi musique walla ko musique o ɓurɗa yaarude foof hande wosa no comme d'habitude no kewɗen wadde fourni ha joni ko première partie mbaɗa musique première partie musique deuxième partie théâtre deuxième partie théâtre wallahi te musique o bon ko orchestre complet moɓe mum e amoɓe mum deuxième partie o mbaɗa théâtre hoore maɗa ko théâtre an cikkuɗa gon a wonani funtude bandiraɓe e ala mi funtaniɓe kamɓe goni funtudeɓe contraire kamɓe goni funtudeɓe soko neɗɗo heeɓi théâtre heeɓi musique wallahi ko kalta e jammo donc e joni bandiraɓe mbiɗo wiya on tan joni Aline Guissé arta e facette goɗɗo yimana en wonni ndeysan ya wonni noon ya wonni koy ko jimol gilli wonni ya gona jeeri min mi wona waala noon jamma koyne jenga min mi miijo maɗa wonni kode koyne ñaara miijo doɗay seeri boy ngel mo yaawi yidde on yiɗani wonni ya komi jawɗo gilli kay yiɗaka seeri boy wonni yayo wonni koy ko jimol diɗo yidde ko ɓayɓere tagande sora e kalade nde mo yawi yidde yiɗani walla tawa yiɗaka wowo yewtere meɗen comédie so koye noddi Aïssa Seydi wan koye noddi ɓare notoɗen comédie so wo comédie so toka yewtere comédie ar mbiya hoorema ar nana hoorema ar kaala hoorema ar mbaɗa jalli ko ma comédie Aïssa Seydi wan koye noddi min koye min hootima e wonni noon Aïssa wane giɗo ya wonni ya wonni noon ya wonni koy ko jumol gilli wonni ya gona jeeri min mi wona waalo noon jabma koyne jenga min mi miijo maɗa wonni kode koyne ñaara miijo dogay seeri boy ngel mo yaawi yidde on yiɗani wonni ya komi jawɗo gilli kay yiɗaka seeri boy wonni yayo kono mbimi wonni ya wonni guiɗe lam fece won kam e yere bajjam nanguɗo ko jeyma min sikku bandiraɓe e beltima comédie so koye noddi ngare jiloɗen koye memdiro Pili TV salamalema Pili so noddi min notima noon yo ngara joroɗa e salon ma njeeɓa Aïssa won tawi udditi comédie so noddi nawanke
koɗon jewteten pijal jalen comédie mi noddi min Alim Guissé Mabo mi hima comédie so Aïssa wanni man ma comédie wawa wanne comédie so Aïssa wanni lam watti mi natima comédie non an mi haalanma noon jimol ngol honko ɓeyduɗa hen wona ni wayatno ha joni koye teddugal ngal tan ha joni koye teddugal aɗa wollira bandiraɓe a teddi kam no hannirta ni vraiment a teddini kam weltima e ma no fewi mboɗo wiya Aline aɗa wawi waynade bandiraɓe min kam mi hastanima sonno ko sagam ɗo ha janggo ɓawo janggo foof en joddoto mais wayno bandiraɓe waktu machallah alhamdulillah Aïssa Allah jarama dendagal kadi heɗiyankoɓe walla yeɓannoɓe ɓe jarama no fewi gacce ngalama e maɗa nde taw noon kadi ka bandiraɓe debbo sa noddi en ɗo eɗen coftuno tan alors lorko kadi won ɓe ganduɗa hoore maɗa ɗen jiyanno Aline Guissé ko e ayaw comédie o walla ayaw mo ganduɗa hoore ma théâtre o Aline Guissé noon guila fuɗɗi théâtre ko ɗum ɗo fuɗɗodi kañum ɗi fof puɗɗodimi en ji noon ko théâtre o ari rek waɗi espoalité yawi ƴertude mais alhamdulillah yettu Allah guila nden en ɗaccani musique o eɗen jaagui hen donc wadde eɗen ñaagui Allah yo Allah yettunen en foof e dow belade muɗum min wayno bandiraɓe mboɗo wiyaɓe Allah jarama ɓe jarama teddi weeli kadi ɓe ñaago yaafo hen fewi kala ko oñi hen koɗo banggue Aline Guissé ga kala ɗo fo ciyel koɗo banggue gueno taggo tatti tago e nder tago ha woni tago joddi e tagoji ne haalda e muɗumen ɗum noon ko yettude Allah Aïssa Wane a jarama vraiment mon frère mi weltima no fewi yo Allah teddina kadi yo Allah sellin doole yo Allah rokke julde balde rokkuma battane moƴƴe mi weltima kadi ko ɗum ɗo kadi woni dendagal comédien ji ɗi dendagal mogiyankoɓe ko famille wonɗo minen jiidi yumma minen jiidi baba ala heedi ala haydara minen fof komin gotum kala mo cohluɗa sa noddi ɗum arata yeru joni Aline Guissé ɗum ɗo ni wona ko waɗa préparé wallahi so waɗano on préparé ma ɓurɗo muriya bandiraɓe nde mballa toon min mbaɗon abonné e chaîne amen Pindi TV nde wonno ɓe mbi gamru tiggu so weeli ko yumma jagge baleɓe ɓe te Pindi wononi ko onon wadde bandiraɓe muɗon ñagode gonon toon Pindi saabu minen somin goni ɗo emin ñanto emin meltina on ko sababude leñol ngol sababude bandiraɓe fulɓe ɓe on jii min gaari e jaɓɓal gongal donc min mbaɗi ko abonnement uji kala jiɗɗo wadde abonné hitande daña jeeɓa Pindi tawa koye nder galle ma e nder télévision ma aɗa wawi wadde mi contacté walla mbaɗa contacté kala jaalal liggotogal e nder Pindi TV eyyi so ɗum ɓenni muɗo yetta noon ñantuɗo kam hono miñam sehilam Hafsatou Ba debbo mo Wuro Sidi ko kanko ñanti kam moɗo wima yo Allah sellin doole muɗo yetta kadi tata sehilam hono tata Sala Ndiaye chéri ka Boul Sambou tata Sala ko tampuɗo e émission am kala ne mbaɗanmi émission tata Sala ne haalde yam ne waɗa kam conseillé muɗo yetta noon ma jumel hono Fatmata Déme so andi ko janggo woni émission omon nodda omoɗo conseil ngaji Aïcha tinno watta naw big e feuille mbaɗo émission jogoto big e feuille Fatmata Déme bigame feuille am nani mi weltanimami muɗo wiya bandiraɓe kadi kala gorko mo sogi dinde ñam fet e Haruna e ko bandiɗo yanata eɗen jetta noon Haruna Diallo gorko ko Wuro Sogi omo tawtara yewtere kanko teddinira yewtere nde kanko teddinira yewtere nde sarinogel ni ñade gorko pulo jontaɗo eyyi min mbima teddugal an de émission Haruna Diallo e Wuro Sogi naaɓe fof kadi min teddini émission ko émission mon onon Wuro Sogi naaɓe muɗo wiya bandiraɓe so tawi honko haalaɗo ko fewani muɗo ñaago on yafuya ko ɗemgal way noon wona sago Ba Modi bonam gorko na tawa yewtere nde somi limimi juumat Thiatou Walo ina wonde Ousmane équipe technique Pindi TV o fof mi on Allah jarama on jarama ha semaine goɗɗo taw ko comédien goɗɗo so jeyɗo ñaawi merci beaucoup Aïssa Wane lam ana jarama nde ko giɗe lam giɗe weeɓani nenam nane giɗe nane dilli men sonnotima minotoma layilayala Aïssa Wane lam kagiɗa fotani yettumi yimanma kagiɗe la Allah jarama Aïssa Wane lam jarama torodo sama ngari jama juma Aïssa jarama
ballo leñol ngol a jarama kakiɗo ballo pulagu a jarama kakiɗo ballo Pili TV Aïssa Wannilam Pili TV koyi dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV dañi wune Haruna Musa Dia dañi wune noonu Dawda Musa dañi wune noonu on Abu Samba Jonene dañi wune Aïssa Seydi Wannilam dañi wune noonu jarama yi technicien ji Pili TV dañi wune yayi wune TV koyi dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV dañi wune mbiyen Pili TV Pili TV